Demba dem golliti Panamara deuxième phase hakuna aynaɓe sippoɓe tawede golliti monso gorko toroɗo ceniɗo tewiɗo newiɗo karɓe nemɗo ñamdeteɗo biyeteɗo Dieng Mouhtar Alassane Toroto o rokkimin nayi ceeɗiɗi wiiki ina rewni wiike watti wiiki ina rewni wiike watti wiiki ina rewni kalante wiiri nani ko warago moɗon nayɗi koye noddirteɗi dana yeɗen warago koye noddirteɗi gada en e leydi mani mamadou madalla hande le 20 mois 2015 gorko pulo o fentana morsoji ɗi nde min jeeyi amin belti amin waɗa gaddataji suɓoynir faade baraza min belti morsoji ɗi min mbi Dieng Mouhtar Alassane Toroto kanayi Dieng Mouhtar Alassane Toroto golle gallota haala watti ɗo o dimo golli deƴƴi minen min kaali o dimo golli deƴƴi minen min cakti o dimo golli deƴƴi minen min jimi min kaali min mani Dieng Mouhtar Alassane Toroto woodi le 20 mois 2015 Dieng Mouhtar Alassane Toroto morso maɗa neni kontu wande Jibril Alassane Toroto moƴƴa wande Kaali Alassane Toroto joɗɗo wande Jagari Alassane Toroto so bando o naati Alassane o yettima e demgal galle bamon je Amadou Bellel gaɗo Ibrahima Kaba no ɓurago toon foti Dieng Mouhtar Alassane Toroto woni noon Gaga Keita
temedere ujunere ɓurɗe sammuleji wiyetene managana manadama sammule feemi ujunade nogas cugga sammule woni 10 minutes woni 30 min temedere capantati gorko pula warane mbaal ñano minen siri min kinto wen ciwa rokkodir so pulo rokkani nagge rokkani mi baabu ɗiɗiɗi ndiɗo nayi jofi mbaɗal mo taɗiri nani ko bakkat moɗon ko ndema fof ko jeygui sappo woni on jiɗo waji haydara to mari say to baba sañi balo ba amadou adama non ndettena ama salanoto nene bangal gale baba kambal si fadi bala hala kambal non jaga keta mbiɗa bandira sammu nene nder ceeɗo mucce sammu nene si Hamza Demba mo ponani no kalbe nyakuri ponani pa drama sela be no kalbe mana ngana mal bi meta ko baraza